Jalanda ma jalanda ma jalanda be mo jawi ge da ngenda kedam bandiraɓe musibɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam bandiraɓe yeɓɓoɓe ene ayawo titon e tv caggal nde jettuɗen bajiriji ɗo ɗoɓa ɗola to Rocka Diaré Haɗa Diaré kanko woni waramane juulene ba joray siyankoɓe timmoɗono baaɓe jol makka mo yimɓe jinneji tagra sababu ni mum noon pagorteɗen manoji jettoɗe fewde enen e baaba juuroɗen halifaɓe diini e halifaɓe bangge dawrugol nde tawno kala ne jiiɗa hoorono ɓuuɓri on hoore wondonoɗo menage tigui bandiraɓe musibɓe en garti e yewtere men fulfulde yewtere fulfulde eɗen gandi ko caɗele e saqede walla ko hunde nde ganduɗa hoore ma ko hunde humtidinde taw ko hunde wurade e nder société he ko ɗum woni ko gaddaten hande noon eɗeni jaada e ɓen ɓe ganduɗa hoore ma kañumen e koyemumen machallah ko yimɓe humpitiɓe ko rendo ngo wuuri ko o mo ganduɗa hoore ma ko kañum woni banggam nano on noon ko bandiraɗo debbo hakkunde men makko min ɓoydi e plateau ji ne hadirti ni hana kadi machallah ko neɗɗo mo rendo ngo yona hakkille mum nde tawno kala ko waɗi développé eɗen gandi jencudi e dañata hen on noon woni sohna Aissata Dianka ɗum noon mo nani pular makko kala sikka tigui rigui ha joni ko pullo kono noon eɗen gandi ko sara hulle kono noon eɗen gandi machallah koko fil filtodiri ɗo banggue ɗemɗe ɗe koko fil filtodiri kadi eɗo banggue finatawa o fil filtodiri kadi eɗo banggue koddigu nde tawno koddigu ene raaɓa ko noon fuɗɓe kewide kono noon ga hen ga banggue ñamoga ko DJ de DJ DJ kadi tigui rigui ha joni kumpitiɗo ko waɗata ko bawɗo ko waɗata ko machallah woni DJ Sarr sen belama mbiyanmo noon ɗum noon sikki ala en dokkat sohna Aissa Dianka salmina garten joni joni e nder buddi buddi toɓɓere nde assalamu aleykum bandiraɓe yeɓoɓe titonde tv caggal yettude waramane wurna Diaré en jetti jinnaɓe meɗen ɗiɗo saabiɓe ko dal men nde wonnon kala ko bobo dañ sojumani ko yettudeme o yetta baba beele mi waɗi kam gaɗa beño sahaani joddimi ɗo e banam gorko hono DJ do mi wayri joddade makko machallah kono ɓerɗe ɗe gondi alhamdulillah en jetti hande saha nde jodduɗen e makko e plateau titonde tv machallah en calmini dennagal hettiyankoɓe e yeeɓiyankoɓe titonde tv o ko Dianka Aissa Dianka debbomo sangre wol wabani kewnomi wiide ni to woni gendi baba to ndemani foli jiggani garan jiiɗa kota jona saabuji noon nden ko toon to alna noon tigui rigui ko tawaɗo wolde laaɓa jangu ɓe mbi ala ko tawaɗo wolde ɓocciti ko kañum woni laaɓaɗo jangu ne andirni ana ne tawno fulɓe mbi andude beyi andude baali andude pucci andude bamɗi andude gueloɗi andude kañe kaaris ko andude hoore mum ɓuuri ɗum tigui ɗum noon fa tabarakallah présentation waɗi fayida ɗum noon o noon eɗen gandi hay goto wata ɗum présenté machallah ko neɗɗo caliɗo kono kadi aussi ko neɗɗo kewɗo wonde ɗo hen waɗa défendre worɓe ɓe ɗum noon bisimilla ma calmina rendo ngo kamɓe kala ɓeɗe kettima assalamu aleykum bandiraɓe oɗo sibot titonde tv kono fo on calminama goto fenum e tor mum kadi mbaɗor moon siyara no fewi ene wiyaran jusqu'à présent gonno ko émission émission mo ganduɗa kadi machallah ene waɗi flash kadi waɗi ko ganduɗa kadi waɗi fayida eyyi waɗi kadi bandiraɓe ami ñawo kadi en même temps comme ko mbinomi la semaine passée ko abonnement ɗi ene waɗi fayida mbaɗon en appuyé no fewi mbaɗon partagé les choses aussi amantene aussi mbaɗa salmina koma dirati mo marabou ceerno woni hoɗum ceerno ceerno siré ne ganduɗa kam hadama mo bagnas kadi ne jiyara kala almouda bagnas ne jiyara aussi l' ensemble mo ganduɗa kadi ne ko coopération titonde tv kam fo ɓe mbaɗama jiyara no fewi fewi jarama noon tigui rigui ɗo yaltiriɗo e kadi ɗo ha joni lelni konngol makko ɗo ɗonne kadi enen e nder koyemen en mbiyat bandiraɓeɓe yo mbat feere mbatta hakkille e nder chaine men titonde tv ɓe mbaɗa partagé ɓe mbaɗa abonné ɓe mbaɗa like ɓe ɗaccen commentaire uji mabɓe nde tawno fulɓe ne kewide doole ligu ko ndiyam kono doole fulɓe ko pulagu nde tawno fulɓe mbi ko dental pooli je yidago te kala ko yiyanako wulantake kala ko rendi huula herse itene e gueɗal tigui ɗum noon en natat e nder mbuddi mbuddi yewtere nde kono noon sohna Aissata ñantima de machallah machallah sa wawi yaltinde micro ma o seeɗa ma moƴƴat par ce que omo muuri a ndar mbiini tan yon mbat partagé machallah e titonde tv
yewtere men hande non ne gadduden biiden wonde ko fitina mo haali fitina woni violence suji di gandanda hore ma nani e der galliji di nani e der foyeji di nani hakunde rewbe e warbe surtout kadi do bangi sukabe hande non ko der odon fannu jidden nayoraade ne tawno hande en ji rewbe nana ndesa e der galliji wona warbe mabbe kadi be jodaade e der galliji di hadi be jodaade e der galliji ko fecciraabe mabbe wala hadi be jodaade e der galliji ko esiraabe mabbe won hen kadi aussi au contraire ko worbe be kadi be jodaade kono won hen ko kanyimen kadi koyemen jodaade kada gorko nande kada gorko yedde jomen pawo gorko ko hattanani e ndoro dum ha hankanti ala ko heddi so wana entre couple et couple woni jagge kari hen sahaji jomen badda ngas juude kala hen wala koyde kala hen wala ni ko buri dum don ne tawno en jibe gandanda hore ma ko gorko tan yettata labi yo dum debbo wala debbo yetta labi betta gorko fapitati giri ha joni ko jogino dum en jiduma chaque fois jonon hande ko der odon fannu jidden yewtidde jidden andude ko cadele de holdo woni ne hande mum yumare majje holdo woni ne hande mum babare majje dum non ko hunde ne ganda hore ma eden bayi nawerade e fannuji kewdi kono non modo sikki mo dañi on dañi ha joni ko firi dañi ko facciri dañi kadi aussi be ganda hore ma ene wawa hettade mbele jango e jam so tawi rendo go hettima ene wawa dum naftorade ne hande ni ana dum non en ngarte e on mo ganda hore ma ko kanyum woni DJ ko an jinmi ngaroda tigiri ga joni arde e der wodon tem après dans ce cas yimbe ngare aissata Mashallah DJ Dou halka no di fayda kadi temo ma sikki fere wadde interesser n'importe quelle personne parce que handi ko hunde wonde fréquente normalement chaque instant ne yé kadi ko umul hewde toujours en wadi cedel to batti comme no kaldi dani atta worbe en wadi cedel to ganda ko batti rewbe en wadi cedel to sugabe handi souffrance on hewi e der galli di jonnon holko sabi dum en wadi cedel to rewbe mi gam ton gaddo to mi parce que toujours bermi so galle feewi ko deb so wadi kadi won muha gondi en kadi andara ko deb jonnon pour waaw mujjudu wala waaw feewde wala waaw yar siyes il faut ko rewbe jogo won din comportement ci dew woni kande eden jiya condition gorko danno wala wode yeh des années yida artul sax mais toujours mujjudo ko cedere ko pigalle mumen dum hadam artude tagam o heddo ladde te ka sahaaji fuk mon warto rodum bisku mum pour rêve so jogi def so ala def woni holdu miniram jignamo dum non ko woni di ganda ko ni ko cere di ganda ko so say gor ko foye gor te toujours on charge trop roi do ma and toujours bi rak dal album défendre ni hawma pousser sa ronki dangiram yo adema cedele hadma wadde ko heewi uduma jorkere en ji hay condition di ganda ko ni sa jogi deb goro jogoda ngurdon Allah wada bes non mais gani situation change dia variation te bo change jiko comme hande wayla tan ngari jom wayna karkatag ni hande bawlat jango ron mo baw jango olda jom ad ko di condition ganda gani ne fo ma France te hande yumul sukabe ma forcément ayida oppudum parce que ni wire kadi yumira kon wadi importance e bisum mona e donc no on point djum no wadde hen wurde hen wadde souffrance do ben pousse ha bien certes deuxième femme te ka deuxième femme adda ko cedel ko changement ke on lu may sa djogak moy mo djum en gad adda sa fof hare der galde do en adda condition est-ce que da andi ko oura fouru ha jeri may urata ke djombaju ne tawno so tay fulbe kali ngol don kongol ada andi nawligu ne ha habe ala ko heddi so na wiye wonde aha nawligu wodi yimbe be ene testa dum be ngadi testu dum ko gorko testu non on ga mayran debbo non ko kanyum jogi e ndar dum hatani wadde non firti wonde ko hay goto yida rendede gorko mais dum non ko l'islam wodu proposer hande
hay so destino me gorko warta sakki ndi sam koy condition ko debbo ala droit nawli andon jidda wi wona cheli le gonde der galeji fof ko rewbe totara dum 100% na le mouri 100% sax ben ben moitié buri hewde hen cede de ko rew parce que debbo way waylul gorko ko fawdon felen ma debbo way waylul gorko dum non bodi sikki aissata to don dem gal gal nana ngarta ya dani he to don bangi aha ko gonga ko debbo ji galle ko no baaje ko gorko de wonnon be bi so boni ko debbo so feewi ko debbo kono ko kambe di fo be jaada be denda be pewna kanyo galle wona bo tan fewna dum fewna ka galle ko dido be denda galle o feew be denda e pewal mabbe be denda e sirlu mabbe be denda e ngurdam mabbe be mbaawa fewnude galle o suka be ngar neto e der hen haalido jinjon hunde wotere mbiɗa ko rewɓeɓe haɓe jogui probléme comme ça deb gorko sahande o jogui aɗa resi debbo ma oɗon mbawdiri fiirti wadde ko oɗon mbawdiri koye dow jawdi makko ko ndi o joguindi ala ko heewi hande gorko o resan debbo ala hay tuuba makko hay tuuba makko tawa jomum ɗano ha gojam jaɓana kanam be debbo hande ko kañum fiyata pantalon muɗum ɓorno robbe mum nena yaaha e maaji ne yaaha e jereji nen yaaha e lumoji adda ko kañum diwnata sukaɓe ñamminta sukaɓe holtinta sukaɓe kala kene waɗe e galle hay facture aji min jiito rewɓe joni an gorko o tawa ala haydara a findinta tan walla jaaha jilluɗa a tampa garta kawra e gundi jaw ñama te debbo ne deƴƴi debbo jogui suturu an janggo e janggo so allah udditima gadda cukalel tokke tokosel tappayam hankkadi noon a yejjiti hanki ala ko hande tan ɓayda dañi hanki o a weddima ɗum caggal te fota wonde muñalɗoma e basal ma ha dañƴa won foti sa dañi poɗɗa ko heññude ɗum e dañal ma ngal a wiya ko wata res gorko ne jogui droit res ha nayo ko seniri noon kono debbo muñalɗoma guila ala hay tuuba hay tuuba ma won foti ko mbasa yejjidde ɗum caggal kono wonata ko probléme uji jamma e ñalawma subaka e kihiɗa sababu ne wonde a dañi ɗaɗɗo mo jiiɗa e aissa dianka ene foppuma ene moytuma machallah hay darma mankane jiri hanki hankkadi noon probléme uji kew par ce que min mi hiram wonko muñalnomami hanki somi yi hande wooda no mbaɗɗa alay saago mi jogoto hen kiram wona probléme uji noon gadda hankkadi piile ga duho ga ƴettoɗe ga sukaɓe sene daara ɗum ɗo so mawni e nder hen holno wayata ay ɓiɗɗo o timtinto koye jinnaɗo makko mi fawno feeɗen am dijje ha gooɗa ɓiɗɗo o timtinto koye jinnaɗo makko ɗum noon o wi ko ɗon o fawata feeɗendu makko kono noon eɗen gandi hande manquement de communication hakkude worɓe ɓe e rewɓe ɓe ene gadda violence uji e nder galleji ɗi so tawi gorko wiyama ko gorko debbo addama e nder galle murnama e nder oɗon tuma dans ce cas an gorko o so tawi a andi wonde oɗon debbo tawa koye nder wirgo ma taga wadde noon aɗa foti wawde yewtidde makko haltidde makko ha telle sorte koko kala ko gandanɗa hoorema ɗum ɗo aɗa andi wonno wano ƴeewa ittude jikku oɗon mo jikkuno woni jikku bonɗo o mbatta e makko jikku moƴƴo o kono hande aɗa yiya worɓe ɓe gandanɗa hoorema so tawi wonde ɓe mbiyama debbo ma ko guesa ma tan ɓe cikkata wonde hankkadi joni wonti bamguel ma kala ne beeleɗa kala ne beelireɗa noon woni nde poɗɗa worude ko noon woni nde poɗɗa waddirde ko noon woni nde poɗɗa yarude taw alors ko noon debbo ko ma sinke debbo ko ma fewne debbo ko ma yiɗe debbo ko ma moome debbo tigirigui ha joni ko ma ittane gueɗal debbo ko ma rokke fodde nde tawno debbo jiɗɗomo mo jiɗɗa ala ko jarani ɗum ko gueɗal kono d'une part aussi wona rewɓe ɓe gandat worɓe mabɓe gala worɓe mabɓe kattanani worɓe mabɓe mbawaɓe pawɗumen ko hattanani ɗumne kadi aussi il faut garen hen nde fewi ne fewi ne fewi ne fewi nde tawno gorko mo gandanɗa hoorema aɗa andi oɗo chalaire mum mo yoɓete o wonani coggu iphone sa fini a namdima ɗum tigui rigui ha joni iphone 12 walla iphone 13 haɗani ɗon jiiɗa koko ñamate eko yarate ça veut dire que an a yiiɗa wallude oɗon gorko nde tawno debbo sa yiiɗi gorko a yurmoto ɗum nde tawno wona matériel o tagba yiddemo kono hande ene waɗi rewɓe ɓe gandanɗa hoorema wiyatanoɓe ko kañumen jeeyi yurmede ɓe hande ene waɗe mabɓe ala ko ɓuuri ɓe ɓowlude deedi il faut qu'on se dit la vérité ɗum noon ko hunde nde ganduɗa hoorema hande eɗen poti ɗum wawde yewtude eɗen poti ɗum wawde haalde eɗen poti wawde ittodirde kumpa de telle sorte que ha ko gad par ce que aɗa andi hunde nde kala ɗo jiiɗa bonnande ko dow fuɗɗi han ɗo jiiɗa bonnande fof ko dow fuɗɗi sa yi sukaɓeɓe eɓe gara less eɓe gara less eɓe ƴesso
so tawi be ngari be buro bonde tan firti wonde ko kala ko nagge duri ko dum woni ko gole muynata DJ machallah kadi ko haliko ko mi arta hen woni condition wi'a debbo no muñere jom galle mum ha Allah wada besna ya moma goro situation gorko sans vient à la deuxième femme so addi fondara ko non rooti men bi mum nani e der hala peut-être wana rebu fuf hande non sukki o rum mam ko toni den debbo bioma ran armi muñal mam min desa kam ni sabu Allah ni taw condition fo waki webay dum reewde ni sax mama mo gonde non ned ko wer ko ned no wuti ayer debbo muñal goddo ar fo de mum condition on yaar condition gallon yaar non suka bi fe saari wa hay certain suka bi do hol jibindo o tan jibindo wa me won galleji kewdu ko rewbe jogi dum de anen bi wam dum don ko yumiraabe men der ko kambe jahan barani fay famuma jam me hande ko leraade aha won ko mankiraami me fulbe bi do tobo tobonno ilam ila tuda ha wada debele hay sino stay here taw non wendu ma taw don bakere bi wam dum rek bi wam mi wer 100% dum rek bi wer 100% ila haaka dum rek bi wer 100% parce que won point gor mo ganda gani opien parce que bi wam won ben ay mujjum nan moja joni mais won ben goni forcément 100% problème min ko jenn go mi wer 100% mais ko jenn go problème deug ko buri hewr koy reggu problème tigrigo parce que en général ko yahar handal waylo andi gorko jotta waran fina bonjour ko abandono debum wirum no mi oppi mi pari hen mais wondi safi mi pore kol ko addara worbe be tan dannade hol ko addara worbe dannade jomu wona ton wi wona sa dañani artata wona ton ha lutti bi man won sarjuñ be poeda 5 sarjuñ be poeda sa runki dum deug ti at anim an biira ga sa rutim ko gacciito ma do ma jaral ma an mbartuda ka ko bawda danci hay taw ko sedel sedel ar wadde hen buri kan an lutuda sit al ta an gari an wurani bon an gonda an ko satisfaction bo jinga mo ganda ga dem ben tag ma deplacer ben tag ma dana run exemple comme deb ma do way wonta ko jingnar ma do way taw ko jingnar ma kam jadi dum mais hande yit mi andi dem tan sarjo buri hewde wona ay condition jingnar pas jingnar won condition ganda ida ko mais en zara ko debbo ma jinnaado ma ene jeri dum kono debbo ma ene jeri dum jibinan dum sukaabe ma ene jeri dum kufan dom besmu ma ene jeri dum muñal dom wonne jeri dum wonande danni yam ko be sukaabe worbe danno hobe dijel biida jomul was artul sababu ni akuz holo deb sababu ni akuz gorko sababu ni yidde deb ha hamma artude wonde debbo ene yidi won ko ganduda en hoyno no sikki dum hayse wodi hen tay gro ballande en ron non fannu jafuda kam parce que dum hayse wodi en limo hewa ah bon ah ke parce que hande hol dum go ron biya dewle ke dewle be bay rew be hande buri hewde e worbe be don min mi jaban don rew fofoti rew be buri ala ala ase hewde ase janga fof rew be buri hewde e worbe en piltor worbe labi fofoti ah woni yimbe be ganduda aha woni yimbe be ganduda ene wiye rewbe toujours be ngala be jotta ko e dewle mabbe be boyta e dewle mabbe ene heewi diwbe woro sa rewbe ran jibinde de fatan ene heewi diwbe ji a jomul hande rese hande tan jangu diwdi ko diw buri hewte wala ji a ko bombi taw jomul no yonti rokkanama yo dañ jom galle dum fof e waade non ko sababu ndu holdu sababunde wonde worbe be gorko yo won gorko gorko sa dari mo koy sa yebbi koy ngal gorko tan ma sha Allah galle ma fewal moje min debbo so woni na gorko min deb an gorko holno gorko holno gorko hotese asa janga Asa Jangga, wonda ngana daorma, Asa Jangga, wonda ngana daorma en jadain, wonda ngana daorma, DJ, Asa Jangga, wonda ngana daorma en jadain, lo fonu wonda rewbe ene pil tundira warbe laibi idi wala laibi tari hande nira odo jaman pasaka sayi kalamo jada indi wonda ko bingil dewin, bibe rewbe rewko kapanen jibinde onro odo saha, gedal gongal imal ngal, onon rewbe be usi be ongala munyal wawde andude wonda odo dabo gardan oko onon dendi arjigi, ɗum ko gedal gedal gongal ngal hande so tawi gorko lutti omo jogi debbo Allah ene tawa
kono debbo ene jola me tawno debbo wondo tollida e gorko te gorko aussi wondo fawma an debbo o wondo gandanda hore ma odon point mo jaggata mo haysino yidi walda ladde jango jamo walta ladde dans ce cas nak so tawi gorko ma ene woni ton a andi o do yilima dañani a andi o do aussi won ko yidi Allah rokkani dum an ko an foti wawde yoltude dum kalana dum kaldina dum e dum tel sorte que so tawi fini ni yidi ko baftude bagage bu fo arta anda wonde o do debbo haysino mi arti mi addani mo munyanam dum ko gedal ko eddi ko non bon hay jinna be no jogini part de responsabilité halama didje dum don on gorko so tawi o woni ladde a cause wonde sababu ndo addani mo fonno addu debbo makko jabaani wonde yo artu addani wallo ala on debbo o ma manki wonde debbo o wona debbo debbo tigi tigi o so jom galle ma wasa yaade ma so dañi ay debbo meeda jam faade gorko debbo o meeda jam faade gorko jam fu gorko tan ko debbo gorko gorko tan dañi yejjitu place mu to jodi yejjitu dum en hiyama bo hiyama dit parce que Alessane bara do hedde do Alessane hon hon buru heure mayde la en général comme danno en espagne décision rew de la hon kadde condition non ko gorko adara condition ngaji ko andro hon sa wonde mayre ko kadde dum ay dina tedde parce que gorko rokka dum dum ko gorko rokka dum won tiale non dum won tiale parce que pression ko ida yo pression ko pression djumien fawre yo pression mu djumien fawre en moné galle ko en feri nak ko am fere addu joni hay debbo joni so jangi wi rek o do de hay so oppi école resé fiti en condition toujours gorko fere jogade debbo il fi wonde mais debbo faran wonde hay dara te oro ko non tagi worbe buri tampude pression parce que joni hande so sarjo fo foyema est ce que debbo tan pino tan lelo tan exemple mo ngam da gani kanyum kanyum yumo bisni ko rew mew kanyum ko bido gor gor pression oro non foyema on fere addu debbo so mo dal mo de sa comme fari wande on di condition ci on chargement oron so foye me dom hol ko mi jero non il faut que mi yido ligi say ya dañani o wa rutirade par la force mbiya mbira ade heddo ron ha kanno dañ dia parce que il hirsin dia put na yuma giri wala miara ka jogi de wala dañani dia dañani da dañi mo meme dañani hay dar ngara bara ni jumuma a jogi hen da pousa ron bel ha nat jogade hay mi ju contrôle app pousse bi et la den ja n'importe quel contrôle d'accord d'accord ndiafo don sera ndiafo don sera kal kerel mo gokku jugi def foy dum mi bayde hen ser hande min de dit fe parce waxtu jumi de ngoy yaa min min mi jibina hande biddo deb buri ni mi jibina biddo gor ko wat ma wi non mi andi parce que holdo biddo debbo buri wawde yurmaati ha wana hande de hande de be ngana na warma tawbe tawbe warbe mumene lili tan pasna diam djupoy mumen wala tawbe warbe mumene lili tan yetta faaka mbelka tan ite njogoro mumen o o be be yurmen yurmen ala hende lili dum mi resam bido debbo resam gorko munni jogi so dañi o nawi mo dandim so dañi o nawat ko galle bamako kanko bido debbo o dan ko galle bamako bido gorko so dañi o dañan ko debbo makko debbo makko so dañi dañan ko galle bamako awa debbo ma yo ko debbo debbo buri jogade njuru andi debbo buri jogade njuru e ndem an hande sa resi debbo so rek ko njira ko ngi badanta ko debbo ma debbo ma no ko gali bam hande de ko njiyen mi rewbe en bada ko ko njira ko affaire la ilaha illallah mi bada hor njuru kadu njira ko positif ma yefa negatif ya de cerno wala gorko mi sanko mais won worbe deñol avant de rew mo yorki mag ali ko onon condition wadde hor jis réellement rek worbe ko debbo worbe deñum ko def bon en fait en fait debbo en fait DJ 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 do cap en fait debbo ne weli parce que debbo eden bay wonde hen eden kala eden kala eden kala tan gaynaki parce que aussi udirten ko kawma ngandar ma woni pala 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 odon gandi dum pala mo ngandanda hore ma wartima wari sukabe mum tato be ngandanda hore ma avant kone warto windi kone wiye wona ni batay ko deftere windi parce que dido dero wuji di ngandar ma ko windi en ngurdam dama wurno wiide wonde debbo mum o fawani dum wonde ko gorko mum sabu dum wonno tan ko intérêt hakkunde mum e mum hen sahaaji sohla dum don do dow daddudi joom salano dum wala cadele kewde aussi debbo ene way addu dum e makko ha kanko do wondo ronki andu ko golloto dum wadi non o wi wonde o wadi ko wadi ko be don bib mako taro o jetti ha joni o wari dumen kon o wardani dumen sababu ne anji dumen sabu dum o mandi ko bartoto do so tawi o wartima be don dans ce cas
omo waawi wadde feere fof e ndoro don tuma o acci dum en don so acci dum en non jome ndoro don tuma kanyum men ene bay wadde de torturer dum wadi non o wari be don bibbe en même temps aussi kanko aussi i jome warti won hen non badi blâmer debbo mako tel sorte que pourquoi ara wonde gorko ma ko gorko ma dans ce cas o don gorko ada foti wawde topita dum ada foti wawde itandum gedal ada foti wawde tigrigi a joni necessaire djum fof djewa wadande dum kono wadanta dum chalanoda dum ha chalanoda dum tondo do ndaduli dum ne aussi ana de violence djiki kewdi don non bodi sik gore mo fof mo rekord men kongol après ce pari uden neran yawtare ton ko pore men exemple en general kala jambar ma ni taw rek wana condition mo ganda ngani ko par accident situation ko wara éliminer wala goddum to deb rewa procedure rewa ha on wara éliminer koy deb ñin ma ni demaran deb no moji machallah rew won rew moji be jugi be qualité jugi personnalité rew mo ganda kani ina mbadi fay meker won rew mo ganda ko posan kadi ko ben en général comme au code euro condition rek parce que djum wodi souffre ha to ganda kani netiyade conscience parce que bien me tinde yimbe nedo kon hay bisuma kay ko ganda andi min baradu ça veut dire que tu es inconscient quoi hankadi ou yi hawpet contrôle nati wonde conscient réellement parce que la soye jaw dum poussam how wad di don condition mais on wibe kadi aussi so tay pala haadi don hala jawdi wala intérêt andube pala ena gandi debbo ne gandi debbo e pala kambe ndi metal goral kono ko debbo woni supérieur e do tal jam wadon pala parce que kanko burno pala salaire do dino révélation ngaji kadi njalti parce que tiagal dum don hala luji kewdi njalti en won debbo goro wi wonde ko kanko e pala ligoto kono pala o ma andi wonani normal parce que so ari hala ko ngurda mum hala so tawi hebi debbo wala hebani debbo tel sorte ko dido hala luji o anda fof hande ne jom galle haldo dum en zero faiblesse gorko so ni faiblesse sa wi o faiblesse mais la yi gorko ni faiblesse a cause gorko kaldu ya faiblesse ko côté debbo ça veut dire kanko debbo tagi mo wata ni dawi toujours mom faiblesse gorko so yalti ko côté debbo a yidi ha mbaka ndonka wadi contrôler hore ma won ko tukul da debbo ha ganda kan an awa wadi substitute awa joga conscience mais est ce que jeri debbo wat ma mal mené ha ko ganda hore ma la mom yaral je trop parce que min bien so wadi onon kon chambe inconscient d'accord parce que réellement mon wardum d'accord anene bon sika nani kaw ni nani kaw min battan hen tan dj ko bangé rew be won be der galle de won non debbo ko kany moni galle gorko ko ko do galle be wasi rewbe min rewbe kala no wurtuda e jom galle ma tawi ko pewal sukabe so be gari ko hen be janga to tawi wona pewal sukabe so be gari ko hen be janga parce so be ji o don nata o don duka o don jalto don pindir o don jappandir be cikkan ko woni wurndam no mballe tan ko sukabe be sukabe wonbe lesbe il faut be yewon wurtude taw ko wurndam majjal be neto hen sukabe medem be ko be jangay men koy men poti jangusi sabu debbo suudu wada en wiyaade wiyaade suudu ko suturo wonto fof nena der bon donc sa yidi wallude bi a yidi wallude besuma fo ƴewa ngurdam majjam yow camera on ngurdam majjam hakkude ma e jom galle ma baa ngurdam majjam suka modo ben gar mawna e der ngurdam majjam dam neho hen so jehi kadi so desiya camera man o wi ni yidi yesude ma ya jewdum wala jom bulo non ender ngurdam majjam da de won non suudu jiida do fofof ne hen machallah ko non tigrigi suudu ne jiida do fofof ne hen dum non kongol ma chakiringol mbaynigu tan vite fait ay min kam avant tout e mi wara remercier quoi woni dum rewbe no feewi parce que wodi jambare be quoi wodi jambare 100% e min aussi so mi wodi jambare be ma dem référence à ma mère quoi aussi ko référence machallah mama wolef sar ma do rumpi kam no feewi ira wi gadi worbe gorko mom toujours so ni yi bran debbo ibinu won farda won ganda ko faran waddum debbo quoi parce que debbo mom ko ko woni dignado ko ko ni sœur ko ko ni tout nda dem kadi joom kalko ay waddi ko ka dum suturo joom mo daru jagaano parce que jojjon hal men laal ma kadi debbo ko reference sukabe en général so ngari ko yumo sabu takkan bam parce que bawira toujours nene golle ko nene yumira ne ha wara tu wadi an il faut ko ka rewbe ko ma direti moy di do
mbalad men debbo yo jaggal fi parce que debbo ni fofu et aussi war rewbe kadi par kam kam bi tinno parce que gorko sen tinno ma ene wara ma n'importe quelle chose ene topirima kay affaire no dum yen ko wana hayta ko rindu azuka en général dum buri hede cerel dum buri hede am problème ci nganda ram on dindi azu muña quoi parce que joni samuni ko ndira fof gasa quoi ta dabbo parce que on mo am tonno da ko wiile ko jaayante wanante nimbu ma affaire de bagage bien autre chose warta sens parce que ene fof ngandi affaire de procédure ko burta yaade fof comment dire di affaire jamana beere ustadema wande tinndiral feew yew ko wattinto ko buri wande fayde ko ngonden do ko a jaarama di jemin beltima ne feew e message aussi nana mane handirte ne yana ese janka ko ngulma chakiri ngol en der emission do le ndibu ko diya kono do le tito de tv ko fulbe ko pula yo ba hakile man e tito de tv ni won non minen mi darni tan ko pula salmini dellangal yebu yo ko tito de tv salmini do bu joodi non mi tabbe mo don yafo non tigirigi ko Aisha Janka e wondude DJ Sah ko kambe gonno do hen e ndoro don tuma DJ Devoy me ko sar njetarda par exemple way ko ni wi DJ Kumini voilà ko kambe gonno do hen hande e der plateau ne hadirtini yanna ngam eden gandi hande temmen wonno ko violence suuji gondi e der galleji di galleji non kumtudini ko non ene wadi fannuji di en nayoraki kono me en ngarto hen so Allah ko lamdo jabi so tawi ko ton to bangge camera to eden gandi wonno ton ko on ma ganda dawo kanyum woni Musa Mbotch e wondude musibbe mum e on ma ganda hore ma ha joni heedi bangge men gayen jam nyamu woni junior baro ko kanyum woni ton machallah e tawtere do non equipe Tito de TV fof no fotiri voilà aladi mas aussi en beltini bulu feewi dum non bandirabe musibbe so tan ko tara hen o do jaro do jafo so tan ko yibbi hen ganno ko geno goto mo scenario wodani bodo ne wela ene welda ene welira te watta so na bural yo yimbe be tinondir njagondira njokondira ne tawno lewlol berde ko yewtidde so tawi dundu fudi yakuna berde labi nalantake jambere nalantake jasina ta ko demde lagoro dum halaba char ne tawno so tawi be gondi kaltidani pamondirta so pamondirani sikke ni gona don te kala do sikki woni jaldi sare ne ko ngagn wala kutuya wala war hore heewi yaltude na adik ne dum non violence uji kewdi ko manquement de communication woni hen hadik ne gin mon seyd mon DJ Dou ben biya hela hombere wayne jalna fogal de witina chari arnoti rigi yewtide mon gon wala e gol wala ha saha goddo so wi yalla ko lamdo jabi jalanda ma jalanda be mo jawi ge odangenda kedam